familles, 1000 problèmes. Serie, c'est la Réalisé. Trois familles, 1000 problèmes. Boni kotigal, boni ndam. One bambino dami, hey, one bambino dami. Mbida, mi naulirtake, oh, mi seretake. Tampere gili ari, oh oh, tampere gili hoini kam. Fasirabe nanjala, oh. Nenjew mi hi ƴewde ka Abdourahmane mi fadi toon noon cousin makko ham tampi o arani mi fottori toon e avocat o wi kam jeudi inchallah ka Abdourahmane ko poɗɗo ñawede jeudi déjà noon mi rokkimo avance ha paari te aɗa andi ka Abdourahmane ko tagi ɗum yaade kaso koko haalis te o ñawirte kadi ko haalis Sofia min kam aɗa andi mi ala cuɗari moƴƴiri kadi mi ala cakke moƴƴe somi joginomo mi yeeya mi yaltiniramo kono ɗum fof ala hen ko jogui kadi aɗa andi Abdourahmane tottatanomi haydara mi moftani joni feere ala mi noddat Amadou e Boukari mi yewtida e mabɓe eyyi min ƴeewa min mbawi wadde hamin jaltina Abdourahmane soni wodi koɓe mofti ɓe jaltina nen jeew haala ka warnaw ɗum toon ay oɗo probléme moni foof nanguir ɗum hakkille mum jarani kadi yewtide e mabɓe aɗa namdo mino personnellement mami daro hen hami yaltin toon ka Abdourahmane mami lijjit haaliss o lijjita haaliss jaltinira Abdourahmane probléme artayma ɗum jiɗɗa hay probléme goto artata yam mbadirmi ɗum ko Allah te Allah accirta kam noon tan min aɗon ko ñaagimami dokka kam duwaw jeew on fini jamɓol fin mawɗum Amadou arde ande somnunoma de bonne nouvelle Sophia fini Amadou junjun tan gonnomi ko yewtidde Sophia alhamdulillah rabbil alamin o wi noon Abdourahmane koko daroto alkamis jongom ça va alhamdulillah yettore Allah aɗanim mi ɗanimo no feewi wallahi te mi fini mi findi alhamdulillah yettore gueno an kam Bocar mi fatima ala ɗo min de mi yiyani aɗa ndaara gauche walla aɗa ndaara droite fatimata ala ɗo yeehi weedi cingoli won cafrowo caɗaɓe goto mbo nani toon ko kañum o ƴeewoyi ɗum de kam ne weleme Bocar est ce que aɗa andi min mi yewnima he billahi min ɓuurima yewnude ɗum jewnirmamini ko noon jewnirta kam ko min he ardima laaɓi kewɗi mbimaɓe joni noon haala ala comme te Fatima ala ɗo ɓe mbaɗat seese jehen nder suudu makko to aɗa andi mbaɗa andi kadi mbaydiri arga jongom mate anda suudu Fatimata ndu o hoddi toon ko rabuji bonɗi e jinneji hay sika ala ɗo kala ko mbaɗɗa toon so wiɗo cim ɗi kalanat ɗum ɗi cimtan ɗum fof o haalde avocat o woodi ko tutti avocat o ɓaade an Allah addima ko ani Boukari jinnomi yewtidde mi yewtida e ma
amadou soni wodi ko moftuɗa walla wodi ko jogiɗa jaltine abdourahmane nen jeew sabu allah e nelaɗo mum haala ka ko min e ma kaldi ɗum ala Sofia fattan ay o probléme ko min enen e mabɓe fof poti ɗum lijjidde an goto wawa ɗum lijjidde amadou soni woni ko moftuɗa han jaltina min komin mofti min mbuɗum moftani ɗum a faami ayi noon kalden gonga kalton ko hoɗon taaro fof meɗa andi ko ɗum woni par ce que mawɗo kam min andi ko haalnaka kono nayam ɗi tan mbatɗon hakkille jofdam nde ɗo ayi ɗi noon wona jaggaɗo wonoy kaso o waɗi ɗo de mi haalnama ɗi guilay taniraɓe ɗo ɗi goni a faami haaji noon mbaɗ importance ari maɗi en mbaɗ mais won haaji yoni kam vraiment mi yeyta ɗo na meɗen yortinde amadou ko jawdi nafata sa dañi caɗele ma jeeya cefdira caɗele ma won caɗele ko ɗum nayi mbaara won caɗele noon wona ɗum imminnayi ɗi abdourahmane meeɗi ya jofde abdourahmane aynoyta feƴƴata surata hayso jani tekke mum ari ɗo ko jampe sabuni waɗat looto abdourahmane tuubakagal yeyata wote mbare kam yo tuubakagal mo yaltin ɗum to ɗo woni arga he jooɗo mi haalani jooɗo yewtere gasaji ndi fuɗɗaki ni ɗi gasaji hanni ko woni min men ƴewti ndi guila abdourahmane nanga enen gurnamen fof mbakil abdourahmane kaso e joni min probléme am o noon min hakkudam e Sofia haala hakkudam Sofia jaam arta min ɓuuri abdourahmane an he hanni ɗum ɗo woni naafi geegal gongal ngal galle so probléme am haalam tan ummoya kañum on woya ha tribunal ƴeeng yes pol kilo yes 6 gorko mum nani ɗo e galle he jiɗɗo ɗum ni kay o toppitaka ɗum o haali gonga amadou o yahat probléme abdourahmane régla aɗa haala probléme ma an mine ma en jewtidano hen sen jewti hen gillen on kaali hen wona guila abdourahmane jaggal jejjitɗon ni mbaɗɗomi effacé mi jaɓata ɗum noon amadou ha probléme abdourahmane o régla ha para jonde paale jehen dow dow hol toon suudu jeynab jeenam mbihe ala ɗo jeynab ala ɗo jehen suudu mum ala ko monsra bukar ana leeri golle de te ko nder leela golle Kabukar kom cohlunoɗom Kabukar min kom cohlunoɗom de Kabukar an barka jam an sentomi an onon an kaɗa mala wala hawli mon wona guwati mon la ilaha illallah Kabukar jafuɗa hamde an ɗañ fof lakar to mbiya jamfuɗa kam bonnoɗa ko aɗa wawi ɗum fewnude an Sofia an amaade rondom joni noon mbaɗa kon cokkatima haal haaju ma mbiyannumami ko abdourahmane fuddarade jeudi inchallah Sofia an abdourahmane siken daro walla siken wuyno walla son toggu koppi an ay mbaɗɗa kottanimi e ɗum he kotten boowal kagay addanma ka bonnande ne yo mbabba fette ya barke laɓal nelaɗal tawa neɗɗon wone o lalla mum moƴƴo ala fof yettotal pende min kam jakimɓe kam e koɓe celerimi bon barke jam hayso neɗɗo dañi o lalla mum moƴƴo tan neɗɗo ar bonnam
Asin andal yewaade yo Amadou so ñum benni ko hewno do ñenden ko jaafuɗa kam ñenden Amina ko haali ɗo ko ere ɓurti kadi forani wonde ɗum noon oɗon ƴettinamin hakke no feewi ɗum haala ndi kalnanmami ay Amina yawtaka yimɓeɓe de ko Amina waɗi ko ɗo ya adda ɗo police e joɗɗindir galle cuuɗi no bisite no lokkite Amina ko bondineydi woni te Amina min mi immanta ɗum o yalta galle o minde kam sa jaɓani kam ɗum fof jarani ƴeewam hen tan aɗa andi sino komin wonno mi watta ɗum te Amadou mi haalnata tan jonngom hanni jinmi haaldo e Amina yo rokku yimɓe jaam kadi o gonga mo kalɗa ɗo joni hande o pourquoi haalnanum Amina jooɗi nde an kay a yi mi haalnimo kono ana majjani Amina no wayi ɗum fof ene wayi waadi an kam ayi koyɗe maɗe no mbayi furɗuti an kam walla wayi holtade cegneji maɗi jonngom min mi talani cegneji ɗi Sofia ittannoɗi guilñan min kadi min mi yiɗa hande yooɗ mi yiɗa hay wuurde so wona Sofia arto junggam a faami ala annene Amadou oɗo wi noon ay min komi bane debbo sa sohligami hunde haalnam min mi ala hay probléme goto kadi min komi jooɗi tan mi waɗani haydara fadam joni mboro mi ara ay ko bannam debbo kay wallam Sofia arta eyyi ɗum min kaltiti hen fadam joni mi ara fadam tan mboro mi ara Bukari tan huuɗa kuddi fira awlo dañande heñere tan ngal burgal he ngal ma wara e nder galle hande mo ɗum ko woni anke laram jini ko totta ham koyɗe maɗe ɗi koyɗe maɗe waɗani ɗum a wayri waɗanede ɗum jonngom min jom ɗo koye Sofia wonde jombaji kam waɗnannomi ni Jongo mo? ça va bien jam tan Alani? Sofia A fini? jam pour fini Alani? mawɗum feewi alhamdulillah Sofia kirowde mbar mi dañta probléme Sofia o yo ɓeɗama ɓuuɓ min moom wonmo expliqué mbomi haalen kanko ala won probléme momi haalde makko jonngom min hande kala ko addinimi probléme Sofia wallahi ɗum tan do gandi wallahi mboɗo andi ɗum kono on banggue moom yo ɓeɗama ɓuuɓ kono kam jiami koko woni ijjam yo alon he ittugal kosgal am tegginde an teggingi kosngel an amad an est ce que kadi wona kaneta giƴino wona hey giƴi an min bet teggel kosgal an ngal taga an min waɗi ni amadou an jeyasi amadou an huuɗa Allah wallahi ko an ɓalwi ɓernde kaaɗi umutenoɗe maɗi ɗi tabati
an hatma hande nawede fan tan ko wasde dañ oto andi Bukari merde o ko bandam debbo on kom foti fewnan koyngelam cegineji amin juutede mbay cegineji kangal ko ɗum ko woni he ma o kam mani tagi neɗɗo ma an kam miñam kam mani hande ko miijoɗa ko kam haɗa andi wodani an a sellani noon wonima sellani tan ko an Amadou an noon an kam haaldude ma ko annene yonti ko an heyɗi yeli haari yeli jonggom anne en tant que ɗo ndewduɗen mbaɗen projet men ha ala ko heddi sona validé alama coddami sono nde hoore ngel koɓjel ñawgi non jonggom a yandori kam aɗa andi ko ɓuuri bonde aduna noon ko okkede ngari jooɗi machallah forme moƴƴo taw hoore nde ko wirde haydara ala toon morma jonggom wallahi betti kam cem ya mbabba ñawdo wallahi ko an yeehi mawnoyde ar sen dasa wajuma ha ngam Bismillah. Bukari, jeew aɗa selli? mbiɗa sellide jeew kono noon caɗele ene mawnude jeew jeew ganda noon kala ko ɓurti roftu jeew Jam. ko gonko ko Amadou wone o galle gonko kojjo ɓurti jeew kala ko ɓurti rofo kala ko ñoni kadi luuɓat Ko woni barko jam kadi? jeew ko gonko ko Amadou wone o galle jeew Amadou loriɓe yimɓe leptiɓe yimɓe Ko Amadou waɗi? Amadou dal ala ko heddode ɗum joni sona ƴettode koskoñ mum ina fawa e dow jongomo ina wiya ɗum ettanam ga ceganeji waɗanam ga koltor na ce jonggom o galle de kam cikkumi tan ko musiba bonɗo heeɓi famƴitade nder hem Bukari, ina wawi ko jiiɗa ko e ko cikkuɗa ko wona goto. ala an ko min fawi hen yettiram jongomo ina huufi Amadou ina ƴetti kosɗe mum tege dow jonggom mbiya ko cikkuɗa ko An Bukari, ɗum ko woni hen. la ilaha Bukari ala droit lawƴinde Amadou koyɗe mum. an kam an jeew kame Sophia, ça va? Angam Sophia ko woni? Ok. Sophia, ko jinmi haalindem e tout à fait normal no mbaɗirɗa ni sino ko min wonno noon mbaɗimi jinmi ko ganda hakkundam e Amadou hay dara ala ko woni ɗon a faami? ɗum ala ko woni hen an Amadou ko mawɗo kelli faade de Amadou wona han cukalel Amadou wertima han wadde won gollon coof koñ e nder o galle sabu kay woni mawɗo galle o an kam mbaɗa hoore ma nde mbaɗa ala ko hibbite nder hen an ngel kuɗo ngel Allah kuddi firawol aɗa ande majjani Amadou no wayi won cokateɗo a majjani Amadou no wayi rewɓe te ko Allah andi nde Amadou wayri debba yitere mum o ene foti han yahde ene wiyayda cukalon nde waɗi en ƴetta koyɗe mumen tega dow mumen ene waɗa heɓe mbaɗa ko yooɗo en hayso wonani hay dara kay hayso wonani hay ndeg jongomo wona hay dewere Amadou wona giƴum wona giƴ ɓiyum ɓe potani wadde won gueɗon coofkoñ anani jeew ko kalnatma ko koktiɗe am ɓe jinɓe ko mbaɗa feere kalda e Amadou ɗe gueɗe coofɗe ɗe dartoto galle he ɗe dartoto de inchallah mi nani ala caɗele mi nanima an o hayso wonani haydara hay hakkude muɗum Sofia yehen hay yo feew kono ma ɗum bol kadi haɗum wasata wembo wuuri saabu Sofia yii ɗo joni nonaji ɗo tawmi Sofia on takki ɗumen ni wirtori ɗumen vif so Sofia rimɗano tawanno ko iddima Allah e fittandu jongoma hakkude ma an e Amadou so hunde woni ɗon ni haydara watta kam par ce que onon ɗiɗi ɓe fof kon libre Amadou yilto ko debbo an jiloɗa ko gorko ko mbaɗɗon fof haydara watta kam wallahi a famani Amadou hay sono ƴeewa debbo ni on wawi ƴewde goɗɗo ko wona min kadi min gandumi ko hooram min ndima gam hokkanimi hay sono wontimi mboɗo ƴeewa gorko
mboɗo wonde Amadou a faami ko jinmi haalandema rek woni ko jinmi haalandema ko jongoma ay hunde so tawi ene woɗɗe ma kada holliti ko wima privé sa yiɗa hen haalde woto haal accu ha jiɗa haalde kalna kam eyi Sofia ko kala fof ko gonga kono hande jinmi wiidema kala hande garɗo ɗo ne wima jongoma ala mo yiɗi so wona Bokary hannanimo gonga eyi par ce que hakkunde me Bokary wona hande fuddi gila mi suwa arde ɗo e nder galle he kadi Bokary tout à fait normal ko gorko noon attends Bokary holo joom galle Fatima wallahi ko cikkuɗa ko wonande ni onon bandam an kam barka jam feewe ma an neɗɗo yi musidɓe aɗan haalan maɓe an aɗa itta an min ko min fayi hen yittirama kam haalan wona hayda eyi moƴƴi mami réglu ngel kiiti fira on kala ngol tawmi ɗum sal he billahi wallahi jongom ay sika tawi ɗum en leni en forti fajiri toɓo yelngel elle ko balankar saret woni toon ko noon ngel way yiɗ rew Bokary oppu kalta ko wat feere kalda e mum haaldo Ahmadou galle o galle joolɓe hayso wonano haydara tawi kañum ala hersi wat galle o kam ko laaɓal wonata ɗo a fahmi kalanmami ko minani e yalan caɗele miyama ni mbiye ɗum ala ko woni hen o kay ono fof kon goto la ilaha illallah encore probléme goɗɗo e galle he ha subhanallah te Sofia mi haalanma worɓe joni ɓe eɓe niɓɓiɗi kala koɓe jiiɗi dañci ɓe dañat kala toɓe jiiɗi yaade ɓe jahat kadi Bokary ko Allah waɗi komin yiɗi ɗum min kam to gommi ɗo ni komi naƴƴu mbiɗa kam an e Bokary holto gandidirɗon holto jindirɗon Bokary ko gorko omo jogui droit yidde o yaltu o hawreyam o haalen kam gille makko kalanmumi gillam min jaltide min gila mi arano e galle he Fatima e Bokary no mbadi ni Fatima accani Bokary foof Bokary yeehi ha kenen ene yahen ƴettoye ma an mormi yahani min la ilaha illallah min de min naji wono Bokary man yalti ɗo ene saha ene ƴewona Fatima mi ronki andude hay ko kalanmi kono ko min hande naji Bokary woto wiyam Bokary de woto tan inde ma rewo woto ɗemgal ma rewo Bokary woto wiyam Bokary Ahmadou an ka an boni Amadou ko an sokotiɗ an ɓaliwi ɓernde he min de cikkatnomi ko sa tawi kam mbeɗa yoolo a jaggat tottami junggo kono an a tawat kam mbeɗa yoolo ñoƴƴa an mbanmami mbaɗɗani an aɗa foti yaade aɗa sorome jonggom an eyi an aɗa foti yaade sorome jonggom an mbarat sel ɗum Amadou ɗum ko gollal ma an yaade haɗa ƴetto loppide jonggom e junggam an wallahi ndeka gandume wallata kam teŋ a timmitan tan kam teŋede ɓayre loppi tan Amadou ay an billahi ka keɓeɗa hangue heeɓi hangue de ka an battoɗo yaade a soro cukalon keccoñ mbiyan min heeɓi hangue kaaɗi kay sen ƴeewe hakkude men mataw koye ma ƴeewete an o jahatɗo hande ala mbatta sona aɗa jahat ƴetta kosɗe ma aɗa ñooka nder cukalon nde woñ itugol cegane jari o ay to Amadou ƴeew aɗa andi ko woni goonga so tawi tan a andi ko ni mbawɗa tan annene wonuro galle he ala ko jiɗanɗami ɓernde ɓaleere kurum jogañɗami an so jarande en fuccin guitoñ kay wallahi o
nina karƴitirɗa jonngoma e junngam oɗo neka noon heɓi madda ɗum an mbaɗa heɓaki hanki mi heɓi hanke ka wonɗo mbaɗen seeni wallahi may Allah lama so Allah tawi ka kanga ndey Bukari lemtiran noon ni Bukari hanga ndewi nayi Sofia mi ɓooyi noddudema nanani ni non kay Sofia ma gaccinami hakke no feewi wallahi sika accanani amen hakke meɗen andi min mbawi lorade wallahi Sofia kala ka kalanoɗa e Amadou ko ɓuuri ɗum bonnane Amadou minen kala komin paddotono e Amadou wallahi ko majjere takno min paddo Sofia ko Amadou jaasi no jaasi ngalki i kaw Bukari an kam ko addi ka ɗo haala an e Amadou mbaɗo woni sihilaɓe ni wallahi Sofia hakkudami Amadou wertima boom hay cehilagal kono noon jiidigal ngal kono Amadou ɗi cokkoti gonɗe ɓernde muhe aɗa andi mo watti hakkille an boom an kay janane mbeɗa haala nane tawani ɗum ene Sall he kay jonggom ɗum kay kam an fawi hen hitere ma Amadou en foti ɗum hakkude ma e Allah ɗum Amadou en foti ɗum waddude jonggom en tant que kellifaɗo wuuro en tant que jonggom en woni cukalel dewi Amadou en foti ɗum waddo jonggom an Sofia kaw Bukari ɗum ɗon haydara ala hen de ala Amadou joni ko min haɓato min woni haɓade nder galle he min mi famani famminam ala wona pour question to mi jotɗa kala ayi aɗa andi warata gueɗe cewɗe ɗe waɗata nder galle he ina andi min komi kellifaɗo mi jaɓata gueɗe coofɗe mi jaɓata gueɗe tunwinahɗe galle o komi julɗo komi dewowo Allah komi jokkowo enɗam joni ene yaha ene waɗa koñ ɗon gueɗo nder galle he ko ɗum woni haala ka kono ɗum ɗon haydara ala hen ittu ɗum ɗon e hakkille ma ɓe gonno wonno tan ko ittande bani ko gorko ceguineji muɗum ɗum bandi ko debbo wallahi Sofia nen Amadou way soktiɗe nen way yiɗ rew ndey tan hendu debbo wayri aro Amadou ɗum wona bolle puyɗe de ɗum jeta ɗum kawriɗɗa nani billahi wallahi heɗum ɓuuri darega ha ɓawa janggo mumen garaw aɗa faami noon ko maslaha tan woni hakkille ma he jongoma tinnan feewi kadi gaccinani hakke no feewi nani eyyi kay so Trois familles, mille problèmes. Findini dani nobe, atri madinobe. Trois familles, mille problèmes. Serni c'est la yadibe. Famille, mille problèmes. Bonni kodigal, bonni ndam. One combino dami, one combino dami. Hey, hey, one combino dami. Mbida, mi naulirtake. Tampere gili ari tampere gili hoyni kam fasiraɓe nan jala